page 348 et 349 ka tafsir Al-Qur'ana de sura 23. Bal sikoni ataynahum, men addaniɓe bil haqqi gonga kan, wa innahum no kamɓe lakadibuna ɓe fenay. Mattakhadha Allahu, Allah jogitake min waladin immorde ɓiɗɗo, wa ma kana latake ma'ahu wondude e makko min ilahin immorde Allajo. Idan on tuma la dhahaba yahayno kullu ilahin, naɓayno kala reweteɗo bima khalaqa ko o tagi kon, o jaɓitayno e jungo ɗiya Allah jedditiɗi. Wala ala e ɗaɓɓayno kadi towugol, ɗaɓɓayno polgal, ba'dum yoga e majji ala ba'din e dow yoga. Kono ɗum ɗo fo nanali poɗodiral ka kammu ma ka leydi. Subhanallahi, laɓal wodani Allah amma sifuna e gay ko ko ɓe sifoto. Alimil ghaibi, kanko nanuɗo ko wirni, wa shahadati ko e koni kene. Fata'ala Allah to e amma shirkun gay ko ko ɓen shirkude. Qul yu rabbi jomi imma turiyanni, amma sa hollayla ma yu aduna ko ko ɓe foda ka aduna ɗo. Ma si wonay ha kala hara kono Allah hollan. Rabbi jomi fala taj'alni wata waɗan fil qawmi zalimina e nder ɓe ɗo yimɓe toñuɓe. Wa inna menen Allah daali ala an nuriyaka e dow hollugol ma ma na'idum ko men fodi ɓe kon, la qadiruna ko men wowɓe. Kono anta hawju idfa a yottor duñir billati nden hunde hiyande kañum ahsanu ɓurde moƴƴude a sayyi'ata bone o. Nahnu ko menen alamu ɓuri andude bima yasifuna ko ɓe woni sifade kon. Wa qul wi ya rabbi jomi a'udhu bika mi molorima min hamazati shayatin, immorde e mortalle shaytanuji ɗin, e muñƴalle shaytanuji ɗin. Wa a'udhu bika mi molorima rabbi jomi an yahdurun, nde ɗi tawnata lan e groupe majji on. Hatta idha jaa, ha si ari ahadam goɗɗo e maɓɓe al mawtu mayde nde, qala wi rabbi jomi irji'uni ruttelan ka aduna, la'alli no gasa mi amal mi gollay salihan golle moƴƴe, fima taraktu fi kon ko mi accuno, kalla o wiyane jamais. Wawata wonde innaha no ngol konngol, kalimatun ko konngol, huwa kanko qailuha o wowlaygol tun fi wata won o wowlali. Wa min waraihim no ɓawa maɓɓe barzakhun heedode, ɓe artata aduna ila yawmi yub'athun, ha ñalande darngal. Fa idha nufikha si uttama fi suri ka nder Allah duru, e kadi fala ansaba dambe wo ala baynahum hakkunde maɓɓe yawma idin nden ñande. Wigol kaari ko hunde kaari an, kaari ko hunde kaari an, mi e kaari ko reedu o tumen yalti. Ɗum ala. Wala yatasaaluna, ɓe landondirta kadi, honto kaari on mi yi'aali kaari ɗo, ɗum ala. Faman sagulat, kala mo teddi mawazinu pesande makko moƴƴere nden, fa ulaika ɓen ɗo humul muflihuna, ko ɓe woni malaaɓe ɓen. Faman khaffat, kala mo foygiti hay fi mawazinu pesande makko moƴƴere nden, fa ulaika alladhina, ko ɓe woni ɓen khasiru perduɓe anfusahum wonkeji maɓɓe ɗin, fi jahannama ka nder yiite jahannama khalidun ko ɓe luttinte. Talfahu ñoray wujuhum geece maɓɓe ɗen annaru yiite nge, wa hum kamɓe fiha ka nder yiite kalihuna, woni ko ɓe ñoroto, woni ko ɓe fubboto, woni ko ɓe sunnete. Fo no selli ka tafsir. Wayliten. Alam takun e laataki ayati, ayaji an ɗen ɓe innane ɗum. Tutula ino jangeteno alaykum e dow mum. Fa kuntum laati ɗon biha ayaji ɗen tukadibuna iɗon fenna ɗe. Qalu ɓe wiya rabbana joomi amen, ghalabat alayna fooli men shiqwatuna, sagaraji amen ɗum bi maana ngurdan ɗam. Wa kunna ha men laatike qawman yimɓe dallina majjuɓe. Rabbana joomi amen, akhrijna yaltin men min ha kayite ɗo, fa in udna si men ruttike e waɗugol ko boni, fa inna ra menen zalimuna min tooñi. Qala Allah jaabo ɓe honɗum, ikhsa'u fiha mute e nder magge wala tukallimun, wata on tuggan haala. Innahu koni kana laatike fariqun fedde go min ibadi imorde jiyaɓe am ɓen ka aduna. Yaquluna ɓe wiyayno rabbana joomi amen amanna men gomɗini. Faghfir lana hafran men warhamna yurmeɗa men. Wa anta ko Allah khairur rahimin moƴƴo yurmeteɗo. Fattakhadtumuhum jogiti ɗon ɓe sikhriyan jaleteɓe. Sabote. Hatta ansawkum ha yejjutoɗon dhikri waaju angu. Wa kuntum laati ɗon minhum e maɓɓe tadhakuna hiɗon jalaɓe. Inni mi jazaytum yoɓiriɓe al yawma hande bima sabaru sabu ko ɓe muññi ko annam sabu wonde kamɓe humul faizuna kamɓe malaɓe. Qala Allah dali kam labistum ko jeli ñiɓuɗon fil ardi ka leydi adada sinina e kontori duuɓi. Qalu ɓe wa labithna min ñiɓita yawman ñallal aw ba'da yawmin ma feccere ñallal. Fas'al lando al adina ɓe ɗo kontoɓe. Qala ɓe in labistum on ñiɓal illa qalilan sona seeɗa. Law annakum si tawino onon kuntum laatike ta'lamuna hiɗon andi. Afasibtum ka on sikku annama khalaqnakum wonde ko men tagiri on kon abadan ko fijindaru. Wa annakum onon ilayna faade ka amen la turja'una ruttatake. Fa ta'ala Allahu Allah towi al-maliku lanɗo o al haqqu ka gonga. La ilaha ala reweteɗo illa sona kanko rabbul arshil karim jeyɗo arsi tedduke kin. Aman yadu kala rewɗo ma Allah wondude Allah ilahan akhara reweteɗo go teddungal makko la burhana lahu wara dalil ala namo bihi e ɗum. Fa innama hisabuhu ande hasbore makko nden inda rabbi ko nokku ka joomi makko woni. Innahu no Allah la yuflihu o malnata Alkafiruna heeferaɓe ɓen. Wa qul wi'u, Rabbi joomi.